bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawa habdirde Piindi TV aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi Pulaar wi ko wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno kono en calmini khalifaɓe diini e khalifaɓe aada en calmini kadi ne ardiɓe ne galle he gila o mo ganduɗa ko baba Abou Samba Diop Daoud Dia wondude o mo ganduɗa ko Samba Diop toon to karallagal ngal ko mawɗo men mbaɗo feere ha jeeɗen kono haade men woɗɗoyde eɗen mbi bandiraɓe kadi yoɓe jarloɓe jaafo yo Allah rokku en kadi tawede oɗo saaha mbo wuuri kono noon ɓe jokka kadi ni e yebde télé mabɓe e kala saaha en ji lewru koor ko ndu so darima mogoji baɗɗi fayidu ɗi ganduɗa ina mbaɗa ɗo galle Amadou Diallo e o mo ganduɗa ko yero ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi ni ko baɗɗi fayidu mbatton hen hakkillaji mon hana hanirta ni ko jewte pattamlami jewte noon pindinoje yewtere men holmbo woni an arti kadi tawana bismimo bismino o rewi ɗo kono wona laabi tati ko are gande ɓaleɓe kono are holmbo woni an kadi ne o arte holmbo woni an so neɗɗo rewe hunde artuti hen tan wondi koye gongo ko on woni Thierno Aboubacar Dia ko on bismitiɗen ɗo hade men woɗɗoyde dokken mbo o salmodira yeɓoɓe ayawa habdirde Piindi TV assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر ومودي مدن ما تشلمتو مدن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مدن تشلمنا den dangal fulɓe ɓe gandanɗane ɓene nder lesdi walla ɓene caggal leydi heɓe men gacca hakkillaji heɓe en keɓto heɓe en jeeɓa miɗa salmina kadi hilifaɓe diine yo hilifaɓe aada fof miɗa ñaago jam e lesdi he yo caggal leydi dendagal julɓe fof yo Allah waɗanɓe jam waɗanaɓe tawfiq waɗanaɓe taysir barkina sallallahu alayhi wa sallam. ɗum noon woni ni belamma yeɓoɓe ayawa habdirde Piindi TV mbiten ko ñaldoɓe en boyi joftida e pundi e ñalloɓe en guli kadi ni jofto e ɓuuɓol ɗum noon joni joni o eɗen gandi ko eɗen goni e mo ganduɗa ko mboros bonɗo ni wiye coronavirus walla wiye covid-19 kono eɗen ƴeewa seeremɓe ɓeni oɗo rafi garɗo e yimɓeɓe beela onon ni oɗon jogui kaptorde mum tawde ko Thierno mo ganduɗa ko cafrowo ganaɗo beela oɗon jogui kaptorde mum onon ni. Alhamdulillah miɗen jogui kaptorde mum no feewi haysi wona oɗo rafi mboros mo gandanɗani kambo woni kewɗo e oɗo jamanu mbo hubri aduna fof haysi wona hemba miɗen Allah hina amen resdi ko gandanɗani sa ɗum waɗi ma Allah musluma hen ma Allah muslu hen ɓesgu ma e dendagal mo gandanɗani ema gollodirɗa ɗum sawa tawa ko tewɗo walla tawa ko birniɗo ko ɓadiɗo walla tawa ko goɗɗuɗo samon jokkodiri e on ɗon safara tan ma Allah ren ɗum hen oɗo mboros si Allah jaabi inchallahu taala ɗum ko oɗo saaha Thierno Aboubacar ko fewte oɗo rafi haɗo hebdemo so tawi neɗɗo jokkima e ma aɗa jogui kaptorde ɗe ganduɗa ko ɗum tottata jomum tan rafi o memata ɗum. Eyyi no feewi rafi o memata ɗum maba ɗum teggel te simi ɗum totti tottormi ɗum ko fate ɓesgu mum kadi mba memata ɓesgu mum mba memata ko ɓadi ɓesgu mum si Allah jaaɓi hay ka wona oɗo rafi kala rafi bawɗo won heɓa garɗo kewɗo sa hutodiri ɗum tan hutodirɗen hen si Allah jaaɓi inchallah ma Allah musluma hen. beela ko fuɗɗi ko fewde oɗo saaha won almuɓe ɓe dañƴa tan aroɓe ma kala saaha ko fewte oɗon fanno. Eyyi no feewi miɗo joguino almuɓe gandanɗane koɓe komin ahdiyankoɓe miɗen badduno ahdi gila ko ɓooyi te rafi o ari noon woɗɓe gandanɗane komin miɗen baddi ahdi koɓe sehlaɓam noddumiɓe yoɓe gar ɓe ƴetta du'a o woɗɓe gandanɗani noon ɓe noddu kam ɓe namni kam e ko ganduɗa oɗo mboros e ko ganduɗa oɗo jankaro mbimi ɓe yoɓe gar galle ɓe fewnanaɓe mi fewnarana ɓesgu mumen ɓe nawa siɓi ɗum mbaɗima Allah renɓe hen oɗo rafi
Allah jaɓi soko ɗum waɗi ma Allah renɓe heen ko heewɓe nodduɓe weltade e ma e golle ma baɗɗe fayidu eno neworiɗa ni kono tan tonggode nde kadi ni a artanat min heen eyi tonggode numéro o numéro am ko 77 714 15 15 77 714 15 15 ko wona ko ɗum en paami kala mo ngannduɗa kadi ni aɗa huuli rafi fof bawɗo wonde no ceerno men wiiri ni aɗa wawi jokkade e makko han hannirta ni kono ko wona ko ɗum jahaten ko joni ko wiyete ko ƴeewgal woni listihar ɗum ni heewɓe ɓe mbiya ko ndiyam ɓe mbiya ko nangue ɓe mbiya ko hoodere ɓe mbiya ko kurus beela aɗa waɗa ɗum eyyi fof no woodi ndiyam no woodi hoodere no woodi kurus no woodi leydi no woodi mba kala e fannu makko e fannu mum ɓe gandanɗane ɓe ƴewrata ko leydi ɓe kurus ɓe ko hoodere ma ɓe ƴewata anani ɓe ko jungo ma bertata ɓe laranma hen ɓe a fotat jungo ma nelda ɓe laranma hen ɗum fof no woodi ɓe gandanɗane haalanaɓe inde ma yettode ma duuɓi ma tan ɓe calcule ɗum ɓe naara ɓe daara ka turabi walla ka naari walla ka hawa'i walla ka ma'i ka ndiyam walla ka lesdi walla ka nangue ka lesdi walla ka hendu e walla ka jayngol ɗum ɗon fof ko ɗin geɗe nayyi mbarat waɗ composé mbawa andu neɗɗo o ko hombo degré woni ko hoɗo woni mbawa ɗum jaggu lesdi si manam jayngol si fotti hendu ɗum koko su'ata a faami tigi tigi e jayngol si fotti e hendu ɗum koko su'ata ndiyam ne si fotti e jayngol ɗum koko su'ata jayngol si fotti e lesdi ɗum koko tiiɗata jayngol so tigi lesdi jayngol ndiga ko wawi e dow lesdi hen tegato tan ha su'ana hoore mum ɗum noon ɓe ha ƴeewa ɓe banggal ɓe andu ɓe banggal lasrade heɓe ƴeewa ɗin fannuji heɓe gandi ko kalatmi ko eyyi mba kala e hoodere mum mba kala e bange mum ɓen gueɗe nayyi tan mbawi won sawa firti ƴeewle ɗe kam fof aɗa waɗa eyyi miɗa waɗa kurus miɗa waɗa lesdi ndi si tawi noon neɗɗo ko garɗo teewi ɗum kam ko lesdi ndi ɓuuri yaaw kam ɗum mbaddanmi beela a meeɗi ƴewande neɗɗo tan neɗɗo huuli ƴewanɗamo tan ɗo wondi o huuli tan ko kalɗa ko fota no jogui kulhuli eyyi no feewi neɗɗo sa yii ɗum jeyɗa zahir mum jeyɗa batin mum ko feeñi mum yo ko wirni mum o hulat o fandat sabi ɗum ko ɗum gandal ɗo wona ko gandanɗane tan ko bolle puyɗe ko gandal ƴemgal wawi andu nder neɗɗo e boowal neɗɗo ɗo fayi eɗo hucci eɗo heɓoyta walla ma yettoy walla yettoyta ɗum ɗon fof ko ƴewgal wawi ɗum andu te ko ɗum gandal labgal car beela kadi ni won wiyoɓe won ƴeewowoma ha haljita yima taw wawamo gollande beela an hande sa ƴeewani neɗɗo tan a yiiɗuma haljiti tawa a jeeya eyyi ɗum fof no wawi won ɗum fof haɗa wawa ƴeewana neɗɗo ganda Allah waddani on wona an safrata ɗum banggal rafi ɗum meɗɗum ɓuura waddo neɗɗo refi e si noon si nden waɗi ma ƴewgal ngal yaltin oma gandanɗane kam safrata ɗum hay si yaltinani manam jemmo hoore ma yaltin hono wiyete mbaadi ndi ni no wayi gorko baɗa ni koɗɗo gonɗo hirnangue walla gonɗo furɗangue walla gonɗo rewo walla gonɗo worgo o safranma eyyi o banggue ko jahɗa cafɗa oɗo gorko walla oɗo debbo ɗum ɗon fof ƴewgal hina yaltina ɗum a hande oɗo saaha ene heewi kadi ni joli gueɗe ɗiɗen ina jahni kono gadoɗen arde koye hen gotal hakkude debbo e gorko ɓe ko yiɗodirde oɗon mbiya nooɓo eɓe jiɗodiri ina sanki o kaw musalima walla o ba musalima ɗen gueɗe ni beelo aɗo eyyi ɗum kam si nden waɗi ko piɓi tan wonata eyyi piɓi miɗen hen jogui ɗi gandanɗani ɗum kam si tawi ɗum heɓayi banggal hakkude debbo e gorko ɗum ko piɓi ɗi ganduɗani kamɗe min ɓurata hen liggo hina waɗi noon bangge kewɗe hina waɗi banggal halwa hina waɗi banggal kurus hina waɗi lolle hina waɗi sadak hina waɗi piɓi e si minen ɗin ɗon fof miɗen ɗi liggo e komin ko hen ɓuuri liggo min jogui hen yakar woni piɓi ɗi a faami kamɗe min ɓurata hen liggo façon ɗi fof no goodi noon miɗen ɗi mbaɗa est ce que min ko ɓurata liggor min ñimni ɗum min kooli ɗum woni piɓi ɗiɗi mbimami hakkude debbo e gorko walla hakkude neɗɗo e patron mum e walla hakkude neɗɗo debbo e gorko mum e walla hakkude neɗɗo e yaay mum fof no woni kala mo gandanɗani haɗa mum yiɗi wawru jiɗɗa mum dañ jaam soko gollal mum soko ƴamal mum soko riwede mum
fof firti ko ɗon golla ɗum ɗon miɗen ɗum golla ko noon tigi Thierno Aboubacar Dia kulɗo kadi ne liggey ganduɗa jomum ɓernde mum nanataje saaha fof no huuli haade monde o nokku mi daña naggam walla mi daña naggam ha naggam o ɗum ni eyyi ɗum kam miɗen hen jogui lotgal ngal gandanɗa simin ngal mbaɗani haɗa wawi yah lelaɗa ɗanoɗa so welima hay mbasa looto e aduna ma keddetiɗo o lotgal ngal noon he ngal waɗi charte ji an suɓato ha ngal ƴetti ko ngal dena mawɗo sa ngal ƴetti si welima a lototaka ndiga ha hitande nden hitande nde gasa e sini gasi ha natɗen hitande wonde so welima kesɗa firti so tottima tan hitande kam sa mimi ɗum gasi a renima hitande kam hanti a memata hen ka banggal ka renatama accat ha nata en hitande wonde dora waw ittu ko gandanɗa an koko renatma so welima kesɗita lotgal ngal si lotgal ngal kam ko charti o ko gotol ƴettatangal e gurdam ma ɗum noon ko refti ko henne ko yiilotoɓe wayno kayitaji yiɗɓe yaltude leydi ndi gonga oɗo saaha kam kono jagni won yiɗɓe joktade garta ɗum ɗon foof beela ɗo wallahi na woodi kono alhamdulillah min gollandiri hen yimɓe hewɓe e banggal kayitaji Allah waɗaniɓe jaam Allah waɗaniɓe tawfiq ɓe hen banggal ñagude ɓe hen banggal halwa ɓe hen banggal sadak ɓe hen banggal lolle ɓe nelde ha ɓe keɓa ɓe kutoro Allah wanna ɓe keɓa kayitaji ɗum kam min dañi hen kayuji ha heewi alhamdulillah e ɗum ko yettere Allah no feewi Allah kam woni mo gandanɗani kam woni bawɗo kam woni qahar e kam woni mu'ti kam tottata isi hina woodi maccuɓe ɓe gandanɗani e dow leydi Allah hina ɓe hersi Allah hina hersi ruttu kadi ñagude mumen e ɓen Allah hina ɓe heɓe goodi e dow lesdi sawa on noon neɗɗo gandaɓe walla mbasaɓe on to e ɗum kam hina woodi ɗum noon wonani en beelamma no feewi siftorde tan yeeɓoɓe ɓe tonggode nde ko 77 714 15 15 ko on woni tonggode o mo ganduɗa ko Thierno Aboubacar Dia mo ganduɗa kadi ne ko gandal labɗo gandal joɗɗo gandal beela ameɗi yaltude leydi ndi yaade gam safroyde wayno Mali en walla Gambi en walla ko way noon eyyi mi yaltina mi yahina Gambi ko ɓoyani ɗum kam min doora artu ɓoyani Mauritanie mi yahina toon hedde Rowane kama Mali e Guinée esi kam kowoni leyɗele ɗe ganduɗane kamɗe kedde e lesdi kettodiri e lesdi men mbadde frontiére leydi men Sénégal ɗi tan mbarmi ya esi leyɗele goɗɗe ɗe kam ami siwa toon yahde taw ko wayno safaruji hojomaji men koko gaare hubde ko wayno yimɓe hannde ne ko rafi kadi mo ganduɗa ina anni woni rafi gorago ɓe hen mbiya ko jibidina ko min mbawa ɗum safrude kono ko jibidina ko min cafra ɗum on fannoni beela ɗo eyyi gorago miɗa ɗum safra no feewi ɗe balɗe tan miɗa hen neldi neɗɗo neldal ngal siwa yettoya tawa nani poste noddi kam hanki o wi kam siwa ngal heɓa ɗum miɗen hen gollo si wona tan neɗɗo ko gandanɗani koko jibadina hen ɗum kam miɗen mo mbawi waɗan garanti simin mo cafri ama haɗa hen wawi sellu si Allah jaaɓi e banggal ɗum si ɗum yewti kadi miɗen jogui pegge ɗe min pewnata e banggal ɓayre kama banggal ndenka fof en kaali ɗo joni banggal udditare en kaali banggal nden pegge ɗe na woodi ɗe gandanɗani ko ndenko ɗen ko jungama hen panuɗen woɗɗe gandanɗani kadi jungama ñama battade si tawi ko banggal uddital jiɗɗa eyyi ɗum kadi miɗen ɗe hen pewno pegge ɗe ne sifa mum ko toon panaɗen woni ɓayde ɓe mbiyata ɓayrata ko lootede ha leppa ɓe mbiya ko pegge onon ko pegge jogui ɗon eyyi pegge ɗene eyyi miɗen hen jogui pegge ɗe hen pegge mi wima ko banggal rendema e banggal añɓe banggal ɗemɗe e banggal liggeyadema ɗum ɗon foof ɗen pegge miɗen ɗe pewna sawan ɗe pewnani ha paari banggal jungama nanam ɗe mbaɗate mbaɗetake jungama ñaama hina waɗi ko yakkata ɗe bonnata ɗe eyyi ko bonnata ɗe ɗum ko bonnata ɗe eyyi hina woodi si en hen jottima mamin makkalam ko bonnata ɗe ko hina waɗi pegge ɗe ganduɗani ko banggal ɓamtare banggal udditare ko banggal yikkitade ɗen kadi ko jungo ma ñama mbattade ɗen heɗe goodi charte ji si en hen jottima amma haalani charte yeɗɗi ko bonnata ɗe ko ɗum noon wonani men beelamma no feewi ko hojomaji men kadi ne kuuɓi sabu Thierno omo ganduɗa ko Aboubacar Dia ko neɗɗo kadi mo ganduɗa ko ganda joɗɗo gandal
sabu nde o ari ɗo ko heewɓe nodduɓe jokkodirɓe makko wonde de kanko de embo newi kono kadi golle makko no laaɓi ɗum noon ko beelamma mawɗo no feewi kono tan ene jogii ko ngannduɗaa eɗen keewi ɗum sakkotorade e kala sahaa e yewtere men holi an ko beelamma ngam banndiraaɓe kadi ne no beltoroto e kala sahaa kono tan e min mbawi wiide Fouta e Saloum holko ɓuri holen to ɓuranma Fouta e Saloum e manditoɗo fulɓe ɓe ɓuri heew tan ɓe ɓuri toon won ɗum woni base men gimmiɗen toon seeranɓe men goni toon kadi woni Fouta film walla théâtre hol hen ko ɓurɗa wawde yebde eyyi mi heewani temps noon jooɗade télé miɗa yeeb ɓisi kam ko théâtre ɓurani kam wutte mawɗo walla kos hol hen ko ala wutte tan mawɗo ceerno ɓornata ko kos so Allah télé walla radio eyyi télé kam mi ɓurata ɗum yeeb ɓisi télé ɓurani kam kono piindi mbaɗen ni jeeɓata eyyi piindi ɗum noon wonni min beelamma konngol ma sakket mbaynigo e yewtere huli an eyyi jarajef Bamodi miɗen jetta dendagal ɓe liggotoɓe e wuura he miɗen jetta kadi dendagal fulɓe miɗen ɓe ñagano Allah reenaɓe Allah waɗanaɓe tawfiq waɗanaɓe taysir woni ko ponnoɗen haal en kalani ɗum woni banggal mo neɗɗo mo ganduɗani homo dañi probléme hakkude mum e justice woni laamu hakkude mum e laamu ɗum ni miɗen hen ñaago ñaague ɗe gandanɗane walla dañɗa probléme hakkude ma e koreji ma walla hakkude ma e banggal gure ka yaade e lesdi ɗum ɗon foof Allah miɗen hen ñaago miɗen hen mbaɗa du'a e si ɗum yewti miɗen mo jetta no feewi miɗen jetta galle o foof miɗen jetta Abou Diop no feewi miɗen ñagano Allah gandagal ɓe gandanɗane heɓe goni ɗanniɓe Allah artiraɓe e nder lesdi mumen artiraɓe e nder ɓesgu mumen ha ɓe gonda nder ɓesgu mumen ɓe jaksodira mumen tawa diga ko heeɓiɓe heɓe dañi jaam heɓe donki kasara kala sénégalais mo ganduɗani haɗa yalta ɗum woni caggal leydi yo Allah waɗanmo tawfiq sabi miɗen jokkodira wonɓe toon heɓe uddiɓe jahani ndiga esi miɗen ɓe ñagano Allah ɓeɓe gandanɗani miɗen gondi mbaddi ahdi ma Allah waɗanaɓe tawfiq waɗanaɓe taysir barkina sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗum noon o wonani en beelamma hana hanirta ni siftorande on tan tonggode makko mbatton ko 77 714 15 15 77 714 15 15 tonggode men capanɗe joyi e ɗiɗi ko ɗo kaddatene omo ganduɗa ko Thierno Aboubacar Dia ha saaha goɗɗo hawrude e welede gueno yeɓoɓe ayaw habride Piindi TV jokke e yebde mbimi ko mogoji ɗi ganduɗa ɗi ngala hay nokku galle Yero e galle Amadou Diallo Allah jarama on jarama toon to karallagal ngal ko mawɗo Samba Diop e Signe Mansour Allah jarama on jarama